direttore kadi eɗen ƴettano to chef directeur monsieur Soumare mbeɗa yettamo min horam e confiance mo tutti kam o ɗum won caggal mo min mballodiri e cérémonie donc kanko ɗum wara Banne Kelle waaye banne ma Kelle voilà le question encore donc c'était des fleurs c'est votre travail oui votre travail oui oui Tumbo calme voilà c'est votre travail bravo Lyon bravo Ousmane c'est vrai voilà c'est une grande journée qu'on ne peut pas oublier parce que si ay goto wawi yettiɗo ñalawma oɗo ñalawma ay goto wawi kadi hamin mbaɗa remercier président Bamagene imam e wonɓe ɗo fof conseil mo jinnuɓe ɓeydude hen on seeɗa rek journée o mbanno union de solidarité union de solidarité woni hol union woni yen janggodir solidarité woni balladen hay goto wawa haalde caggal développement a haalani union a haalani solidarité sans union sans solidarité développement ala donc weeru jammi ko taari ɗum gare janggodir mbaɗen développé o zone men waɗa développé o jeeyen to poɗɗen to yiyeede ɗum noon ko baadiraɓe yummiraɓe ko on fof foti arde mbawon sukaɓe ballon amen min jiɗi ko kada ɗum keɓɗum donc balle amen ko feewi sukaɓe kadi foti jangde yoɓe mballe woni wonde il faut ko ɓe mbaɗa expliqué ɗumɗen wawa arde école ñalata risque ha jiira jippo wiye yaw ɗo woni walla ya soyni goɗɗi walla affaire woni woni ɗum ɓe men jeeyade ko tradition men ko keɓen taw ko fina tawa men kono élève ɓe jogii gueɗe il faut cerveau mum waɗa reposé so jomum jippima 13 heures so ari normalement au moins yo woppi 1 heure de temps woppa fofo hay saɗa ñala ɗum ɗo fof au moins woppa so fokkima woppa aɗa wawi hen so yeehi kadi ha juuli ko won wawi jangude subaka won wawi jangude à partir de 18 heures won wawi kadi jangude jam mbaɗa aduna encadré soit ɗo andude nafoore jang il faut waɗe encadré il faut waɗe expliqué wona rek jangi école fadi jibbi kadi maata école so namama titre leçon hayɗi o ina ko ɗon haalana hay goto nanta donc baraji balle sukaɓe ballen sukaɓe ballen sukaɓe e jangde par ce que hande on jii pat kewɗi sa janggani sa yi a wawata wonde donc ballen sukaɓe e jangde kadi jangdiren no mbimi union e solidarité o sen jangdirani en ballidirani hay nokku en jaata ɗum kam il faut no gandi ɗum ma ballodiren jangdiren développement namdi ko union solidarité mbaɗen noon minen mbaɗa développé o hen te ke foti yaade wiyde jammi ko foti wadde développé zone wiyde jammi koko foti wadde développé il est temps donc zone uji ɓe gummoɓe jaggodire zone uji gummoɗe jaggodire en jiiɗen yumma e baaba jiiloɗen ko dañen ɗum kamɓe ɓe ndewa caggal men ɓe dokka men duwaw walla ɓe gardo men ɓe dokka men duwaw mbaɗemo kelle mbaɗemo kelle mbaɗemo kelle ha en ɗum tan donc ɗum ɗon sukaɓe gare jaggodire weedu jammi woni wuro petel woni lugdi woni gasi partout gare jaggodire kadi sukaɓe yo garɓe janga fotɓe naade école koko foti naade école ɓe gar ɓe jangi mbaɗa inscrire ɓe naata soɓe janggani ɓe mbaɗama gonga kadi ɓe garti baali e nayi joɓe jang oɗo men kadi moom tardement kewɗo en kadi ko tardini meɗen tardini men ko mayana kayɗe ndemata gonga ni hen jeeya kono ha ɗum jeeya kadi ko tardini men ɓeɗo yo jangu ɓeɗo yo gaynoy kadi sukaɓe jangde yonta waala ara walla eggugol ara wiye ɓeɗo goto yo jangu tan hidɓe yo gaynoy ɗum kadi ɗum namnaki wona développement wona développement wona développement kara kene ɗum ɗon kadi yewen sabbudidere ñawande probléme extrait kadi nanɗo mbaɗa ha joni tuɓuɗen so jibinama so dañi une semaine eɗen jogui conseiller men yo neɗɗo windi inde yummu inde badiraɗo inde cuɓi totta conseiller adduno ɗum kayit kiloɗe jibinaɗo alhamdulillah rabbil alamin dispensaire men kadi ɗuɗini tawa ko ɗo yaɗa docteur windana ɗum jaaha au niveau de mairie mbaɗane ɗa probléme kayitaji dañɗo aɗa andi o hande probléme kayitaji a heewi donc ɗum ɗo fof garten hen sukaɓe konngol mbasiyto mum kare jagganiren gonne neɗɗo goto jagganiren gonne neɗɗo goto faale men ko développement en jiɗa gonɗo wona développement joni noon gañama goɗɗum e goɗɗum fof mbaɗen éliminé jeeyam ken poɗɗo yaade welde jamma mbimon koko foti wadde développé depuis donc il est moment les jeunes révoltons et gagnons le combat merci beaucoup.